Ñoni e fergo ma, mo lottine ñemba yaadu ma. Abdullahi ñoni e fergo ma, mo lottine ñemba yaadu ma. Abdullahi ñoni e fergo ma, Nabi, mo lottine ñemba yaadu ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, taweteeɓe ayaawo habrirde weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, catal heblo sukaaɓe Afrik, taweteeɓe e catal Weltaare TV. Onon fof on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama du'aaw, on nduwanaama. En njetti Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴo, moƴƴanɗo en e nder moƴƴereeji muɗum waawde jottaade ɗo hannde kadi e addande men yeewtere nde ngoownoɗen addude e kala ñalngu oɗo so yonti. En njettiri ɗum Allah no feewi, no feewi, no feewi. En calmini denndaangal mo ene seŋi e ngol ɗo ɓoggol. En ngardini heen mawɓe ɓe, ɓe ngannduɗaa en mbaawa waasde haalde innde maɓɓe, hay sinno ko ɗiɗo walla tato njondikinoɗen e maɓɓe e ko heddii ko. Ko wayno Sar Abdoulaye Sarr, Ghali Abouba, Oumar Samba Sy ɓinngel baaba, Seydi Sy, joom njuɓɓudi weltaare woni Aboubacry Ba, Ibrahima Seydou Kane, Amadou Ngata Maare, onon fof on calminaama, heddiiɓe fof en naatini ɗumen e ɓeeɗo. Ko wonaa ɗum ko, en calmini joom kaɓirɗe kese pul, laaɓɗe laaɓtuɗe, juɓɓuɗe, juɓɓinooje ko yooɗi, ko feewi, ko weli ndaarde. Hono Saydou Abouba, ko kanko heedani en to kaɓirɗe to. Seydi Ba. Ɗo e yeeso haalirde nde, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Khalidou Abdoulahi Sy, to to Soringo, kono noon mo Allah joƴƴinɗo e leydi France. Eɗen ngoni to wiyetee Saint-Dié de Wose. Alhamdulillah, en njetti Allah no feewi. Eɗen ngonno e qissa Annabi Yusuf. En njehi, en njehi, en njehi haa en njettiima ɗo mawni ko en nganndi ko kanko woni laamɗo leydi ndi. Alhamdulillah. Ɓe cuwa anndude ni ko kanko woni laamɗo o, kono hankadin ɓe coccondiri e makko ñanden ɗo kanuɗen ɗo. O fewjini miñiraaɗo o, miñiraaɗo o, ɓe njaggi ɗum, ɓe ngartiri ɗum. Kamɓe mawniraaɓe ɓe, ɓe pelliti hadde e makko, ɓe kolla mo doole nde wonnoon kamɓe ko ɓe joom doole en. Ɓe ngari noon, ɓe kolli doole maɓɓe, Yuusuf holli ko kañum ɓuri ɓe doole. Kono ɓe nganndaani ko kañum woni Yuusuf haa jooni taw. Ɗoon hankadi ɓe puɗɗi yankinaade, ɓe ngone haalande Yuusuf haala newiika, tinno jaggu gooto e amen heddo ɗo. Oɗo, inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka minal muhsinin. Ɓe ngone haalde ɗiɗon haalaaji. Yuusuf kañum ne heɓɓiti wi, "Ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indah." Moolaare Allah, min mooli Allah nde min jaggata on neɗɗo mo ngannduɗaa, mo min tawaani kaakel amen e mum. Alaa, minen min jaggata ko min tawi kaakel amen ɗo mum ɗo. Illa man wajadna mata'ana indahu. O wiyaani illa man saraqa, sabi reentaade fenaande. O wiyaani on gujjuɗo. Min jaggata so wonaa on gujjuɗo kaakel amen. O wiyaani noon. O wi ko min jaggata so wonaa on mo min tawi kaakel amen e bagage mum. Inna idan la zalimun. Minen de so min mbaɗi ɗum hankadi nde ko min tooñɓe. Jaggude goɗɗo mo min tawaani bagasel amen ɗo mum ɗo. So min mbaɗi ɗum ko min tooñɓe. Waɗi Joomiraaɗo wi, "Falamma stay'asu minhu khalasu najiyan." Nden ɓe piptiima, ɓe piptiima ɗo Yuusuf ɗo. Oɗo damir noon omo rutto Yusuf, omo rutto e miñiraaɗo woni Bunyamin. Ɓe piptiima e heɓde Bunyamin, ɓe nduttodo e mum to baabiraaɗo to. Walla ɓe piptiima e Yusuf moƴƴere, o haa waawa waɗande ɓe moƴƴere, ɓe mbaawa heɓtude miñiiɓe. Ɗum woni khalasu najiyan. Ɓe polloyi, kamɓe fof eɓe ngoni gundondirɓe. Najiyan ko masdar mo ngannduɗaa ene moƴƴana gooto, ene moƴƴana kadi dental. Way kono adlu ni. Adlu ene moƴƴana gooto, ene moƴƴana dental. Ene moƴƴana ko famɗi, ene moƴƴana ko heewi. Najiya kadi ko noon. Ɗum woni khalasu najiyan. Ɓe polloyi, ɓe njehi, ɓe ngoɗɗi Yusuf. To ɓe kaldanno e makko ɗo tan hankadi, o holli ɓe kanko o wonaa baɗoowo ko ɓe njiɗi ko. Ɓe polloyi, ɓe ngoɗɗi, ɓe ngundondiroyi, ɓe ngona e yewtidde, yunaji ba'duhum ba'dan. Yoga e maɓɓe ne gundondira, yoga ene haalda holno mbatten. Aɓe ndokkondira hakkillaaji. Ɗum woni haala kawnihim mutanajina wa mutashawirina. Ɓe ngundondiroyi, ɓe ngona e diisnondirde fi amrihi al-qadiyya, fi hadhihi al-qadiyya, e oɗo qadiyya mo jananɗo ɓe. Ɗo waɗi ɗo ɓe ngundondiri, haɓe kaalda tan, gooto fof ne adda miijo mum, mbaɗen ni, alaa mbaɗen ndaani, alaa mbaɗiren ni, gooto fof ne adda fodde ko miiji. Sabu goo, Yusuf ɓe dañiino e mum caɗeele, ɓe mbeddoyiima ɗum, ɓe mbii ko maayɗo. Caggal ɗum, oɗo kadi ɓe ɗeɓaani nawde ɗum. Yusuf wini so ɓe ngaddaani ɗum, ngol ɓe dañataa ko ɓe ñaamoyi. Ɓe njii baabiraaɗo o saliima hokkude ɓe. Baabiraaɗo o noon nde hokkata ɓe nde, ma ɓe ngaddan ɗum woondoore, ma ɓe ngaddan ɗum aade hakkunde maɓɓe e Allah. Jooni ɓe nawi kadi jaggaama, ɓe njiɗaa hootde, ɓe nawtaani ɗum, ɓe kuli hakkunde maɓɓe e Allah, ɓe ngoodiino, ɓe kuli hakkunde maɓɓe e baam maɓɓe kadi ko wonnoo ɗoon. Baam maɓɓe yo ndonki tan yo hollu ɓe yeeso laamu gila Yusuf ɓenni. Jooni kadi oɗo so yanti heen, ɓe ngoni e oɗo ngaanumma. Ɓe ndonki anndude holno ɓe mbatta. Ɗum waɗi ɓe gundondiroyi, ɓe njiɗaa hootde, taw ɓe nawaani miñiraaɗo o. Sabu ɗum ko tampere mawnde, mawnde, mawnde e ngañgu mawngu, mawngu e caɗeele ɗe ngannduɗaa hay gooto nanndaa no jogori haadde, rontinanta ɓe. Ɗum ko jibinanta ɓe so tawi ɓe mbaɗii ɗum. Tan ɓe ngundondiri, ɓe ngona e yewtidde. Holno mbatten haa mbaawen nawtude miñiraaɗo o? Hol feere no mbaawɗen jogaade? Walla so tawii en mbaawaa heɓde mo, sabu ɓeeɗo ɓuri en doole, hol feere nde mbaawɗen waɗde haa njettinen baaba, taw baaba ene faama, ene faama ko kaalɗen ko? Ɗum waɗi oon sahaa tan, nde ɓe ngundondiri, ɓe kaalda ɗo toon, mawɗo maɓɓe o Rawbil, o wii, mbete on nganndaa, baam mon jaggiino e mooɗon aadi to Allah. On nganndaa ɗum, waɗi to Joomiraaɗo wiyata, qaala kabiruhum. Kabiruhum oɗo noon ko oɗo ko Rawbil, sana Rawbil. Won wiiɓe noon ko Yahuuda, kono ko Rawbil woni mawɗo maɓɓe. O wi, "Alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah." Mate on nganndaa baam mon jaggiino e mooɗon aadi to Allah, on ngaddinno mo woondore e musiɗɗo mon oɗo o. On ngardurino makko de. Wa min qablu ma farradtum fi Yusuf kadi. E ko adii kadi, ko adii. Wa min qablu ma, ma oɗo noon ko zaid. Wa min qablu farradtum, ma o ko zaid. Wa min qablu ma farradtum fi Yusuf. E ko adii kadi nde mbeltindi ɗon Yusuf nde. Wiyaama ma o ko masdariya, wiyaama ko mubtada. Kono habar makko ko min qablu o. Jooni, baam mon jaggino e mon aadi. On ngoondino, ngoondirɗon Allah, wonde so njehii kon artirooɓe mo. Jooni noon, so tawii wayi ndaani, so njehii holko kaalanton baam mon? Oɗon nganndi ko woni, min noon falan abrahal arda hatta ya'zana li abi aw yahkuma Allahu li. Oɗon nganndi ko woni, min mi sertata e ndii ɗoo leydi. Leydi Misra ndii ɗoo, ngoo ɗoo wuro, mi yaltaani ɗoo. Onon njehe. Min mi yaltaani ɗoo so wonaa baaba yamiri mi, wii yo mi ar. Walla Allah ñaawa e yam, Allah ñaawana mi e ɓoccitaade musiɗɗam o, min ngarta. Ɗee geɗe tan njaltinta mi ɗoo. Onon njehe, min mi yahaani. Ɗoo keddotoomi. Geɗe ɗiɗi ngartirta mi. Imma baaba nodda mi, o waɗa yam nelal, o wiya ar. Ma walla so ɗum alaa, mi daña jam, mi heɓa musiɗɗam o miñiraagel am ngel. min kodda. Heddi noon ko onon, irji'u ila abikum, fa qulu ya abana inna ibnaka saraqa. Njehe kooten, nduttoɗen mbiyon baaba. Ii, ehe ma baabi amen. Ɓinngel ma de wujji. O wujji. Aha koy, ba, o wujji. So njehi mbiyani baaba. Te kadi ɗo wujji ɗo, minen ko min kaalan ma hokku, ɗum woni ko min ceedi. Wa ma shahidna illa bima alimna. Min ceedaaki e makko, so wonaa ko min njanana, ko min gandi, ko min njiiri gite amen. Ko wujji ko kadi min njii ene yaltine e dimngal makko, caggal min njalti wuro ngo, min ngoɗɗoyi ko nden ɓe ngabbi min, ɓe tawi ɗum koye dimngal makko. Caggal nde ɓe ƴeewi dimle amen fof, min ceedidi ko gite amen, wa ma shahidna illa bima alimna. Min ceedaaki so wonaa ko min gandi, ko Allah andini min e gite amen, emin ndaara. Wa ma kunna lil ghaybi hafidin. Jooni noon, ɓe tellini oɗo tuhuma kadi to baam maɓɓe ɗo. Ɓe ngaskitini miñiragel maɓɓe to bannge nguyka. Sabu kamɓe ɓe ceedi muudo o yaltineede e dimngal makko. Ɗo noon, jikka maɓɓe fooli haqqillaaji maɓɓe. Sabu ko njiiɗa yitere ma kam hankadi, a alaa ganndal holno yettori ɗoon, kono kam a yii kam, a yiiri gite ma, aɗa waawi seedaade ɗum. Eyi, jikka maɓɓe fooliiɓe wonde cukalel ngel ko gujjungel. Ko ɗum waɗi sababu nasabuhu ila saraka, ɓe ngaskitini mo fewde nguyka. Kono noon ko fi zahiril hal, koko feeñi tan, jooni jooni ko tan de. La fil haqiqati de, wonaa to bannge goonga goonga, alaa, alaa. Ɓe nganndaa bannge goonga goonga, alaa, koko ɓe njii ko tan. Eyi. Ɗum koko feeñi jooni jooni, ko ɓe njii ko tan, ko ɗum ɓe mbaawi seettaade. Kono la fil haqiqati, wonaa to bannge goonga e goonga de, alaa. Toon ɓe nganndaa. On sahaa noon ɓe mbii, "Baaba, wa ma shahidna illa bima alimna." Min ceedaaki noon so wonaa ko min nganndi koy. Min jananaa ɗum ɗo. Kono wa ma kunna lil ghaybi hafidina. Wa ma kunna lil ghaybi hafidina oɗo, won ko yahata. Wonaa tan min nganndaa birniide tan tan, alaa. Won ko addini ɓe haalde kaan haala kamɓe ɓeeɗo mawniraaɓe. Wa ma kunna lil ghaybi hafidin. Min nganndaa birniinde, min laataaki wonande birniinde, emin ndeeni. Alaa, min nganndaa birniinde. Holko woni kaaɗo haala? Wa ma kunna lil awaqibi alimina. Min nganndaa battane ko jogorno battinde. So min nganndino ko ni battinanno, min ngaddantaama wondere e miñiraaɗo amen o. So min nganndino ko ni battinanno, min ñaagotaako ma ni, amin njaada e makko. Alaa, min nganndaano ko ɗum ɗo jogorno battinde. Ɗum woni wa ma kunna lil ghaybi hafidina o. Falam nadri hina a'taynaka al mawsiqu annahu sayasruq. A nani kaaɗo haala, ko ɗum woni haala ka ko laaɓi heen. Wa ma kunna lil ghaybi hafidina. Falam nadri hina a'taynaka al mawsiqu annahu sayasruq. Min nganndaano sahaa nde min tottanma wondoore immoraade hakkunde amen e ma, min ngoondiri Allah. Wonde ko min artirooɓe ngel ɗo cukalel. Nde min mbaɗata ɗum nde, min nganndaano so yehii mo o wujju. So min nganndiino mo o wujju, min ngaddantaama wondoore. Jooni noon, heddi ko baabiraaɗo. Ɓe ngaynaani haalde noon, ɓe keɓɓiti, ɓe mbii, "Baaba, so a yeddii ko min kaali ko, was'alil qaryata allati kunna fiha." Lamndo wuro ngo min ngonnoo e mum ngo. Hol ngon wuro? Ngon wuro woni ko Misra. Woni haala ka ko arsil walla irsil ila ahliha fas'aluhum. Nel toon ɗo min ngonnoo ɗo. Nel toon nelaaɗo. Nelaaɗo yo lamndo wuro ngo. E ngo tawa, yimɓe wuro ngo wona e maɓɓe tawaaɓe. Lamndo ɓeen. So ɗum ɓenni, was'alil iira allati aqbalna fiha, wal iira allati, ɗum woni haala ka, wal iira allati aqbalna fiha, was'alil, lamndoɗaa kadi sete mo min njaadunoo toon o, ɓeen kam ko yimɓe wuro men ɓe njeya, ko yimɓe Kana'aan, ɓen ko Sham ɗo njeya, ɓen ko e nder Kana'aan jeya, minen njaadunoo e maɓɓe jiggoore, haɓe tawa. Lamɗo wuro ngo min ngonnoo ngo, ngon seediima. Lamɗo sete mo min njaadunoo ɓe ngannduɗaa wonaa e men, wonaa e kosam men jeya, kono ko hoddiiɓe men, min njaadunoo e maɓɓe jiggoore, lamɗo ɓeen, wal iira allati aqbalna fiha. Sete mo min jaaduno o, tono, laɓen ɗo e wuro he, minen jaaduno lamɗo ɓe aɓen. Ma taw minen, wa inna la sadiqun, minen ko min gonɗuɓe e konngol amen ngol ɗo, ko min ngol min kaali. Ayi. Mawniraaɗo wi, "Njehe mbiye ni baaba." Ɓe njehi ɓe mbi mo ndani. Ɓe kaali kaɗo haala fof. Wa qalu lahu dhalika. Woni baabiraaɗo wi, "Bal sawwalat lakum anfusukum amran." Sinkani on pittaali mon fi, pittaali mon ɗi, ɗi jonnani on, ɗi cinkani on fi fiyaako. On saha fa fa'altumuhu, golluɗon fiyaako ko. Ɗum ko gila e ko adi Yusuf. On gollino ko adi. On ko mbanno ɗon. Heddi joni. Ɗum ɗo kadi so yenti hen. Fa sabrun jamilun. Ɗum ko muñal joɗngal tan. Mi jabiri Allah. Babiraɗo wi dani. Mi jabiri Allah. Fa sabrun jamil. Muñal joɗngal noon, ko ngal muñal ngal ganduɗa alda e wullitale. A wullitta ko wondude e muñal ngal tagore Allah. A ƴeñƴota ko. Ala. A ƴeñƴota ko on golluɗo woni tagɗo o subhanahu wa ta'ala. Wa lidhalika fawwada amrahu lillah. Ko ɗum waɗi sababu kanko Yaquba, o boyli fiyako makko wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum waɗi ɗo, nde wonno o boyli fiyako makko e Allah, walam yas'alil ira, walam yursil. O nelani to ɓe mbino was'alil qaryata allati kunna fiha. O lamdaki, o wi ira allati aqbalna fiha. O lamdaki ira o, o nelani to wuro ngoya qaryati ɗo. Ɓe mbino mo lamdo ngoya wuro. O lamdaki, o nelani. Ɓe mbino mo lamdo sete mo min jaaduno o. O lamdaki ɓen fof. O boyli fiyako makko tan e Allah, o ɗaldi Allah. Woni o jebbili wonande ñawore Allah kanko Yaquba. O taƴani noon, o taƴani jorto mo jorti wonde kamɓe fof maɓe ngatto e makko o. O taƴani on jorto. Omo jorti, o meeɗa iwde e jorto Yusuf mo wi ɗum, o haalani kay Bunyamin. Yusuf mo andi ma yani kanko. O heɓi ko laaɓi Yusuf ma yani. Sabi boy mo mbino ñaami Yusuf o, o haalde boy o, boy o wi minen min ñaamata tebbuli annabaɓe, ko Allah haalni boy o. Minen min ñaamata tebbuli annabaɓe. O heɓi haqiqa, ko ɓe mbino boy ko, ko fenade, boy ñaamani. Caggal ɗum, o yii Azrail, kanko Yaqub. O yii so Azrail a meeɗino tamde ɓiyam, biyeteɗo Yusuf, o fittanu muɗum. Azrail wi, "Ala, mi tamani Yusuf." Ɓiye biyeteɗo Yusuf, mi tamani fittanu makko. O ala e dental mayɓe. O haaldi e boy, ko boy ɓe mbino ñaami Yusuf. Boy wi, "Ala, minen min ñaamata tebbuli ɓiɓɓe annabaɓe." O wi, "Boy ko adduma e leydi amen he." O yaddimi ɗo ko jokkere enɗam, sabu boy honam nen ɗo ngami ko salminde ɓe jokkude e maɓɓe enɗam. Ko Allah haalni boy o. O heɓi haqiqa kam boy ñaamani, te boy wiɓe kañumen ñaamata tebbuli annabaɓe. Ko yimɓe ngoni ganda ko mbi ko wirni kono, ko Allah tagi ko fof ne andi. Ne andi Allah tigi. So ɗum ɓenni o yi Azrail tamo pittali o. O wi, "Mbele a tami ɓiyam biyeteɗo Yusuf, a tami fittanu muɗum?" Azrail wi, "Ala, mi tamani fittanu ɓiye biyeteɗo Yusuf." O heɓi haqiqa ndeke Yusuf ene wuuri. Wadde ko ɗum waɗi sababu kanko o meeɗa fiɓtade wonde ma o yiidu, ma o yiidoy e Yusuf. Ma o haaloy so o yiidiri e Yusuf. Yusuf namdomo, "Baaba, mata anda no sen majjodirino. A wuyi kam tan ha gite ma fof jeehi. Mata anda sen majjiri ɗo ne, ma en jiidiroy janngo laakara, aljanna ma en jiidiroy." O wela kulmi ko to diine ma ɓoorade. Mi hulani wasde men yiidir tan, ala, kulmi ko to diine ma ɓoorade. Ma en jettoy toon so Allah jaɓi e gasirde. Ɗum waɗi o andi ɓeɗo ko kalno ko, ko fanade. Ɓiɓɓe Yaquba noon, sa wiyama hol fennoɓe naati aljanna. Jafoɗon de dande nde ene jiiɓi hande. Sa wiyama hol fennoɓe naati aljanna, Wi ɓiɓɓe Yaquba. Sa wiyama hol haalnoɓe gonga naati jeeynge, wi Yahudu e Nasara. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay. Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Ay ɗiɗo konnguli ɗiɗi, goto e maɓɓe fof haali ɗo gonga, kono ko jeeynge ɓe payi. Ɗum waɗi sa wiyama hol haalɓe gonga naati jeeynge, wi ɓeɗo. Sa wiyama hol haalɓe fenade naati aljanna, wi ɓiɓɓe Yaquba. Kono wona ɗum jahannoɗen, jokken golle. Mbiɗen o meeɗa fiɓtade wonde omo yiida e Yusuf, biyanoɗo maayi o. Ala ko haali Bunyamin mo wiyaka maayi o kay, omo andi ɓeɗo kay ne nguuri. Ko Yusuf kay biyanoɗo maayi o hoore mum, omo ɗamini yiidirde e mum. Waɗi Jomiraɗo subhanahu wa taala o wi, Yaquba wi, "Asallahu an ya'tiyani bihim." O wi, "Ena waawi Allah, arma jo Allah addanami ɓe kamɓe fof." Yusuf e musidɓe mum. Ɗum waɗi nden, ndeysaan, addani mo haalde kaɗo haala. Nden juuti sunnu makko, satti mana, ndeysaan, mette makko. Ndeysaan, o andi Allah ko jogor waɗoyde mo yolɗede e jaltirgal. Nde wannoon omo andi sattede so ɓurti, caɗele so keewi, ma laato. Yeeso mum woni toon tan, mana ko weltare. Kala ɗo jiiɗa sattede, yolɗede nene yeeso mum. Kala ɗo jiiɗa weltare, mette nene yeeso mum. Kala ko Allah tagi waɗi ɗum ko ɗiɗi. Kala ɗo jiiɗa jamma, ñalawma nene ara. Kala ɗo jiiɗa dañal, basal nene ara. Kala ɗo jiiɗa basal, dañal nene ara. Kala ɗo jiiɗa sattede, newuya nene yeeso mum. Kala nde jiiɗa newuya, sattede nene yeeso mum. Ɗum waɗi kanji, kala ko Allah tagi waɗi ɗum ko ɗiɗi, waɗi ɗum puneji. Kala ɗo jiiɗa aduna, lahara nene yeeso mum. Kala ɗo jiiɗa gurdam, mayde nene yeeso mum. Kala ɗo jiiɗa mayde, gurdam nene yeeso mum. Ko ni tan. Kala ɗo jiiɗa cuhagu, manngu nene yeeso mum. Ko ni. Ɗo kala ɗo jiiɗa debbo, a yiyat ɗon gorko. Kala ɗo jiiɗa ɓuuɓol, nguleyki nene ara. Kala ɗo jiiɗa nguleyki, ɓuuɓol nene ara. Waɗi kala ko Allah tagi, kala ko Allah tagi, ko isnani, isnani. Ko telɗi ko woni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Ko ɗum waɗi, nde ɗum satti ha satti, omo andi sattede kala ɗo juuti, yolɗede nene yeeso sattede nde, newuya nene yeeso mum. Wiyama noon addani Yaquba fellidde wiide ene ɗaminima yiidire Yusuf. Ko Allah ƴelliti, Allah ƴellitanimo to bangge baɗin, baɗinil amri. Ndeysaan, ndeysaan. Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴo, o moƴƴana jeyaɓe makko. Allah ƴelliti e makko to birnidi, wimo, "Sukaɓe ma ɓe ne guuri, hay hunde heɓani ɓe. Te paama sukaɓe ma fof maɓe ndendiɗɗo ma ɗo. Kono noon, mi yamirima ɗum to feññin ɗum suuɗɗum e ma." Allah subhanahu wa ta'ala ƴelliti e Yaquba, haalanimo wonde Yusuf ne wuuri, miñum mo wondi o ne wuuri, mo woniraɗo kadi jaaɗo tan sali artude o ne wuuri. Faam kamɓe fof maɓe ndendiɗɗo ma ɗo. Kono noon, aha, Yaquba, yo ɗum suuɗo e ma, woto feññin ɗum. Ko ɗum waɗi ko jiiɗa omo felliti wonde ma Yusuf artu e kañum e mawnum e miñum, kanko Yaquba. Addinimo hoolade ɗum ko Allah haalandemo kaɗo haala to bangge baɗinil amri. Oɗo jogui hen hoolare. Woɗo wi, "Asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, innahu huwal alimul hakim." Ene wawi Allah addanimi ɓe kamɓe fof, o addanimi ɓe ɗo. Allah de huwal alimu, kanko woni gando alhaalam, alhakimu, karallo ñawowo e kuule muɗum. Nde wonnon Allah, "La yada'ul ashya'a fi ghayri mahalliha." O waɗata fi e ko wona nokku mum. Kanko wiyata, "Yada'ul ashya'u fi mahalliha." Omo waɗa e huude fof e nokku mum ɗo foti wonde ɗo kanko Allah. Ɗo tan kanko Yaqubu, "Wa tawalla anhum." Ɗo tan o ɗurniɓe, o woppi haaldude e maɓɓe, o yehi bangge makko hankadin. Ɗo O mahi suudu, suudu ndu wiyete ko Beytul Ahzan. Ko suudu sunno. Suudu ndu wiyete ko suudu sunno. Ɗo tan o heɓɓiti o wi, "Ya asafa ala Yusuf." Allahu akbar. E sunno. E sunno e oɗo Yusuf. Ya mettam, ya sunnam e ɓiyam biyeteɗo Yusuf. Allahu akbar. Lefol men gadingol ngol ko ɗo haaɗi. Eɗen ngadda lefol mon ɗimmol, inchallahu taala.